حفظنا بركنك الذي لا يرام ورهبنا ورحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك أنت ثقتنا ورجاؤنا أبي أنت وكيلي يا وكيل عليك يا مقتدر فخذ بثاري منهم بسيف نقمة بتر والمس على أموالهم بالجد والقهد المبر فقد تغوا مع ذلهم وغاثوا غوثا معتكر إنك لا تبقي على ظلم ولا على النكر فسيرنهم إبرة لكل عبد منتظر شرد بهم من خلفهم حتى شرد بهم من خلفهم حتى لا يراموا شرد بهم من خلفهم شرد بهم من خلفهم اللهم شرد بهم من خلفهم يسو دي ماتو دي بادي سارغون أبي أنت الوكيل يا وكيل عليهم يا مقتدر فخذ بساري منهم بسيف نقمة بتر وادمس على أموالهم بالجد والقعد المبر فقد تغوا مع ذلهم وغاثوا غوثا معتكر إنك لا تبقي على ظلم ولا على النكر فسيرهم إبرة لكل عبد منتظر شرب بهم من خلفهم حتى يعودوا منكسر يا من حماه في هنا يا من حماه في هنا يا من حماه في هنا نحن حماك المستجر أنت المهيب غيرة وأنت خير منتصر ويا شديد البطش يا منتقما علينا غير How to be it on your Kaya for Hussein? Ovi wa ilayhi turja'una afa ghayra dinillahi yabguna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi daw'an wa karhan wadi o waddi di hado ni haw yoti ragare ay wa ilayhi turja'una do Abdullah ibn Abbas bi to ni bingel masalori ma umba antoma ko motama afa mainga non tan ga yanga dara ko adarna ga waran anasta ga hafta to o wito dingelon ma janga ge a janga a do man hanop ti mage mala chapare tate go satu gore man itta to ma churon dogi dogi no ma to a jangi o men taw doga de bon o wiru wan do tan tama to dani a wara janga no ti mako aya do man haraga de wa le hitur ta unalo chapare tate e go to fini a wada bana do wanya monitan kasali na nonnon to watawan o latta do doti do Allah fawmi al bisawaba qul bi lahum ya muhammadu amanna billahi min nubihi billahi allah wa ma unzila bi kujibina ala ibrahim adu annabi ibrahim min nubihi allah min nubihi kujibina ala alaina do amin wa ma unzila bi kujibina ala ibrahim do annabi ibrahim bi kujibina wa ismaila do annabi ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbad yatanirabe auladi bi annabi yaquba man ayo futiri annabi ibrahim hado wadai annabi adam go o wadai idris en nuhu en hakunde annabi nuhu be ibrahim wato dum annabi salih be hudu tan annabi ibrahim man kanko woni abul anbiya'i ngam kanko jaddul akbar banu annabi nuhu annabi adam lati wa abul bashari annabi nuhu lati adam sani annabi ibrahim bo lati kankon abul anbiya'i gam annabo en bani israila pat ha bibbe mako mulki annabi ibrahim man kanko woni mama o mama annabi jo gam kanko woni baba annabi ismaila annabi ismaila bo hama ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam urti to kali wadi be wi'ata annabi ibrahima dum mama annabi jo mede sallallahu alaihi wasallam annabi ibrahimu allah hertori mo be ko sosiyatu jikeru e jidudi hokki mo darajaji balji wadi mo kanko do wato o kudwa o kudwa imamul atiyai kanko imam imam en wato rewobe allah labbe fu kanko ni urwatu bo lil mursalina o jarribi rama be imtihanuji allah jarribi mo jarrabu e ji fere fere duuti kolnidi dabbitindinore o muni
do nder maji Allah jarribi mo hirsa ɓiyiko wo'i laɓi o nangi ɓingel o dillidi be magel o nuɓɓini dede ko Allah wimo o waɗa man o yerdi ɗum o yehi o wallini ɓiyiko o hirsan waddi laɓi o woggi fu laɓi sali nastugo laɓi man kanki sabti wolwani mo o woggiki o woggiki na sey se laɓi wi wa ana baynal amrayni miɗo hakkude fiijiji ɗiɗi fal khalilu yaqulu iqda khalilu ka ɗo wiya tawu wal jalilu yaqulu la Allah bo ɗo wiyata taw laɓi wi min kam wembi belɗiɗɗa o sobajo ka ɗo wiya taw nden mawɗo jalilu tedduɗo bo wiyta taw nden Allah sotiri ɗiyiko man be jawdiri ɗon nder ko o jarribira o hirsa ɓiyiko ɓawa toon o jarribama wato be wuleki nder hiite hoyi mo ɓe sakkinimo nder hiite ngam inde baba mako wato taraku taraku ɗo woni ha tawata azaru hatta ha qur'anu be hadise bukhari fu waddiri ɗo baba mako azaru daga o ɓingel baba mako mayi kanko annabi ibrahima ma to se o mawni ha bappaño mako azaru nde o ummi se oɗo wiya azarugo baba warti azaru may kankoni baba mako amma jumhuru gunnuwal modiɓɓe hatta abdulahibnu abbasin sahabojo kanko on ileyhi wato imam bukhari wi ha mako andal wato sahabo en pat hempiɗi andal arande en iggo e sahabo en pat hempiɗi fago e mako kanko ma o wi inde baba annabi ibrahima taraku taraku man o dañi ibrahimu o dañi harana o dañi nahuru harana kanko dañi luuɗu to ibrahimu kanko on mawɗo o jarribirama be wuleki nder hiite nomruzu waɗi ibnu kan'ana ibnu anushin o waɗi duuɓi temere nayi ha laamu maako hoore maako ma meeɗay nawugo acci o ñawa nde o dasidiri ɓe annabi ibrahimu annabi ibrahimu wimo o wi annabi ibrahimu moy on Allah mamo a tokkata wigo yimɓe ɓe rewamo o goto ɗo annabi ibrahima wi Allah kam yeɗitinoo mayna o waddi yimɓe ɗiɗo woodi yimɓe ɓe o maɓɓino ha pursina o kam o yitti to o maɓɓitini o mbaray ɗum o bo o yofta ɗum mo yoftanno goo o mbari ɗum mo mbarayno goo o yaafi ɗum o wi to a yi oɗo o heni mbare goo o mayɗo tan mi yeɗitini mo jotta wartinimo o geeto o bo o geeto o mbaratake no mi mbari mo annabi ibrahima wimo nabban mi Allah watta mo a mbari jotta mayiɗo kanko a waɗanta yonki umra umma mo a luttiɗo kanko bo a maynamo mo a mbari man a waɗana yonki umma dilla o wi annabi ibrahima a meeɗi yigona ɓe tarindiri ha o ɓerni o wi o yahano haɓa be Allah annabi ibrahima man o nangi annabi ibrahima go o wi ha o wula ɗum ha nder hiite waɗi ɓe tenanimo leɗɗe lewru ɓeɗo hawta leɗɗe man ɓe moftiɗe lewru ha debbo to haaje satani ɗum o toga o wiya Allah am koñawu ko haaje to ni mi a yamɓitini am tene leɗɗe wuluki annabi ibrahima se o yamɓita o yaha o tena leɗɗe man mofti leɗɗe goo lewru ɓe waɗi ɓe waɗi gaska ma pindi ha tawon lugguka waɗi leɗɗe goo ɓe rufinel gaska ɓe waɗi mahol yaajugol tongol ɓe finitini mahol goo ɓe huɓɓi hiite hiite goo nge ñayti nge ulbiti warti na way sondu wara sala dow dede ha nge woni man fa warti spiroru fu fotay sala kombi hiite ma kombi maje ɓe dullino ɓe watta ɓe sakkinamo nder hiite goo seeɗawel se wari holli ɓe min zanigo fewlon ɓikkon watta ɗo wari holli ɓe irum piwla ɓe watta ɓe katako ɓe joɗɗina goɗɗo to ga tappi hayre se o fiita ɗo seeɗawel wari holli ɓe ndanon watta on sakkinamo nder hiite ma wakkati ɓe wari ɓe nangimo ɓe haɓɓi mo ɓe hoyi juuɗe maako ɗo ɓe hawti addande ɓe kosɗe fu ɓe haɓɓi ɓe ɓortimo ɓe wari ɓe joɗɗinimo nder mindaniɓoa piwlon man ɓe sakkinanmo asamanji ɓe leddi ɓe kowoni ha asama ɓe kowoni ha leddi pat se wooki wookande woore ɗum pat majum ɗum siiki ɓe malaika en ɓe ɗiggoye luttuɗum tagle pat wi Allah am ha ɓeɗo leddi
wala mo luttiyado nde ɗi rewatama se annabi Ibrahimu jotta kam ko bo ko cakkintero nder hiite. Allah am yidumo, Allah am soɓitinmo. Malaika en ɗo ɓe pat maɓɓe ɓe ɗaɓɓiti Allah ɓe wallitanmo tawa sakkine nder hiite. Allah wi tawa sakkine nder hiite, Allah wi to kanko ɗaɓɓiti wallemo, amma to na kanko ɗaɓɓiti accide yam ɓe maako. Jibrilu doggi ɓiya yofti bileji mum ɗi fuu maɗi daga siratul muntaha, wari taarimo sofnimo wimo wallinde ɗum mi a mari haaje mi waɗanama. O wi Jibril on to haa ma kam yiɗa, to an wallatayam mi yiɗa, accidan ɓe Allah man. Malaikajo mo Allah wakkili faago e ndiyamji o ɗonimo o wi ya Ibrahimu, zigaji ndiyam be baade ndiyam be toɓo patɗo ha am, duganam mi ñifa hiite ɗo. O wi wallinde man to haa ma mi yiɗa. Malaikajo gakkiɗaɗo faago e keni, Allah am duganam mi yofta hendu wara firna hiite man. Allah wi to kanko ɗaɓɓidirima wallinde wallumo, amma to na kanko miɗo andi jonde maako. O doggitiri annabi Ibrahimu, annabi Ibrahimu wi to haa ma mi yiɗa, amma to ha Allah accideya be Allah man. Wakkati nde ɓe waɗimo nder minjani ko bo ɓe dimbiga ɓe waddi ɓe fii dow mahago, o fiiti ha o ɗelliti dow mahol, o titan yiite se o ɓamti hoore maako o laari asama, o wi Allahumma ya Allahm antal wahidu fi samawati wal ardi wa laysa ahadun fil ardi ya'buduka ghayri. Allah am an woni goto wato deweteɗo ha asamanji be leddi fuu ha dow mbeɗu leddi bo hande, wala ko rewatama se min. Allah am yiɗam. Wakkati man nde o wi banni se o nani tan o yi hoore maako oɗo jooɗi nder mahol, hiite ma nde wala, limse maako ɗo ɓe ɓornino bo o tawi limse goɗɗo ɓe waddi ɓe ɓornimo, oɗo joddi ɓe malaikajo mo gakkilaɗo faago e ɗowle. Kanko on Allah yerɓi wara jodda ɓe maako yewtida ɓe maako ha wakkati el may, tama o taw jooɗa feere maako ma hatu yewende nanngamo. Wakkati o do'i do'aɗo Allah se ƴoori hiite may yanaaru, hiite duniyaaru ɗo pat see nooti, kala hiite fuu tanmo ɗum kañum ƴona, kañum waɗi giiteli duniya pat nooti, ɗum Allah on ƴooni fa. Amma ɗo ɗemngal Jibril o ƴooni, kañum waɗi hiite duniyaaru haa nge woni pat wakkati man nge nooti, laati hiite feewu. Ngam woni seydina Ali wi to na Allah tokkinino barduɗo salamu da peewol man sembaami, amma ɓaawo bardu man ɗo kuni bardan ɗo Allah se wi wa salaman, tokkini salamu ɓaawo bardu, kanjum waɗi peewol hiite man mbaraymo. Hiite duniyaaru goo pat nooti nde Allah wi kala hiite ƴoon hiite man nge feewa nge duniyaaru pat feewi. Se nde Allah ittitini wi ala Ibrahima fa min hiite wonduge ɓe annabi Ibrahima ɗi wolwanta na kala hiite fuu. To na ittitino da hiite pat wartan no wulatano daga ñande man ha hannde. Annabi Ibrahima ɗo jooɗi hiite ñifi, oɗo joddi ɓe malaikaji gakkilaɗo faago e ɗow ndi ɗo yewtira mo. Nomruusu goo nde yi hiite goo bana nge feewi, se o wi ha o woni ha saare maako man, o wi miɗo surɗina fa jotta bana miɗo yiya hiite ɗo nge wulay annabi Ibrahima. O wi oɗo yiya bana suura annabi Ibrahima oɗo joɗiɗo nge wulay mo. ɓe waɗanimo mahol o waɗi ha dow, se o yi annabi Ibrahima ɗo joddi ɓe goɗɗo ɓeɗo ɓorni limse daneje ɓeɗo yewta. O ƴooni ya Ibrahimu, annabi Ibrahima nootimo. A wawan ummaago a warana, o wi e a hulatako ngaska min wasi ɗo, annabi Ibrahima o wimo e a hulatako ta min lorne nder hiite, o wi mi hulatako on Allah mi hulata. Sey Nomruusu wi kay amma Allah maɗo o mawɗo, mi hirsananmo na'i dubu nayi ngam o heni waɗanego noon mo renima iggo hiite ngeɗo. Annabi Ibrahima wimo Allah wala haaje dabbaji ɗo, ko mari haaje kam a ɗowtanayam a yerda an ɗo na Allah, kanko tan woni Allah a gootitinamo kanjum tan o mari haaje. O wi kanjum bo o wattako noon man. Kanjum annabi Ibrahima nde wurti toon se haɓani hootugo Misra, kadi waɗi ɓe wi annabi Ibrahima man kanko woni baaba annabo'en, annabo'en bani Israila pat
ha zuriya mako wurti kanjum waɗi o fuɓɓira haaɗo waddi haala maako sey o tokkini annabi isma'ila o tokkini annabi ishaaqa wato isma'ilu be isa'u ka pat ɗum ɓikkoy annabi ibrahima man wa yaquba bo ɗum taaniiko annabi ishaaqa kanko dañi yaquba ibrahima kam ko dañi isma'ilu hakkunde isma'ilu be ishaaqa duuɓi sappo e tati isma'ilu on arandeejo sey ishaaqu daga ishaaqu sey luuɗaanu sey zumranu sey madyanu sey nafsu sey nafisu sey nafshanu sey amimu sey surrahu sey sarhu sey kaysan ɗikkoye maako sappo e ɗiɗon madyanu luuɗaanu zumranu isma'ilu ishaaqu nafsu nafisu nafshanu amimu sarhu surrahu kaysan ɓikkoye annabi ibrahima nden o wi o tokkini ɓaw isma'ilu man o wi ishaaqu ishaaqu bo wari dañi iisu be yaqubu nden o wi wal asbaɗi be taniraɓe ɗo bo awladihi ɓiɓɓe annabi yaquba man yaqubu bo dañi banyamin ko a wiya yusuf o dañi yusuf o dañi banyamin o dañi robilu o dañi lawi o dañi shamon o dañi yahuda o dañi danu o dañi asiru o dañi kadu o dañi yashajor o dañi taftana o dañi rayilun kanguma ɓikkon sappo e ɗiɗon o dañi ɓe mbi yusuf banyamin lawi robilu rawi lawi shamon yahuda danu asiru kadu yasdura ko yashajor taftana rayilun ɓikkoye sappo e ɗiɗon to kadi on to a hoyi ɓikkoɗe annabi ibrahima sappo e ɗiɗon a hoyi ɓikkoɗe annabi yaquba sappo e ɗiɗon sey a tawan noga baɓu en soptaɓe wato zaman annabi mosa o soptino worɓe sappo e ɗiɗo kamɓe bo sey a tawa yahya ko yojau kalabu yahya yalla sawɓuɗu sumu'u alu amabilu sutunu kaddu karabilu bu'uraku sey a ho aɗo sappo e ɗiɗi ɗo sappo e ɗiɗi ɗo bo sappo e ɗiɗi a wara hawta hokkede capanɗe tati e jeego ɗo ka sey a ɗaɓɓita modiɓɓe kadi ɓe yecce ko a watta ɓe inde ma ndema yino ɗe tokkidiri ɗe kam ɓeya to worɓe on sappo e ɗiɗo ɓe ma worɓe on sappo e ɗiɗo ɓe ma worɓe on sappo e ɗiɗo to an fu woodi ko yonkima yeccata ma kam yiidu ɓe modiɓɓe jottiɓe haaje ha ɓe yecce ko inde ma huwata wama utiya musa be ko musa hokka wama utiya musa be ko musa hokka wa isa be isa hokka wannabiyuna be ko annabo en fu hokka min rabbi himɓe goye jawmirawo maɓɓe jawmirawo wi la nufarriqu min senditatako bayna aadin hakkunde goto min humɓoy goye maɓɓe min tasdiqi ɓe gonɗinki wattakzibi e fewnuki min gonɗina annabojo oɗo min fewna oɗo nden wanahnu minon muslimuna mukhlisuna lahu min laɓɓinaniɓe mo min laɓɓinani allah fel ibadati ha dewal jomu tafsiru wi wa nadara garowa jippi fiman irtadda haron irtoɗɗiɗo wallahi ko hewti bel kuffari heferɓe وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين
jawmirawi waman yabtagi ko moy dabbiti ghayra al-islam wa to tara islam dinan dina falan yuqbala minhu ayado woni sababu jipaki mata haris ibn suwaidin sahabo en be wadai bana be sappo be silmi be irtoddi be pabbe hoti makka to si ayado jippi do mabbe ne be nasti islama be nebi nder islama be fuddi mettugo derbi islama be irtoddi be pabbe wolti be hoti makka be lorti do keferaku Allah wi wa man yabtangi ko moy dabbiti ghayra al-islami kana islama dinan dina to falan yuqbala minhu o do kam jabanta ko wa huwa fil akhirati minal khasirin hala hira wonder rusti de jom tafsir wi li masiri ni ngam latti ki mako ila nari fabo hite an wabbati dunne tenge alayhi do mako modabiti dina fere ko luti dina islama fu kam kam o rustake o halki duniya rubela hira fu o halki hadise wal annabi yonde wari yotti do aya kado hadise la ba buraira o jangi a buraira fili hadise ol man do yotti do aya do fasiran ka annabi sallallahu alaihi wasallam o wi abu buraira e wi kanko fili hadise ol man o wi taji'ul a'malu yawmal qiyamah hunde dede de en huwata takle Allah huido pa hunde man de patde waran wato nyelo mare jango de patde wangan ha yeso jomirawo nder hunde man kugal ngale war artata yewtu dugo be Allah annabi yo wi tajibu salatu julde waran fataulu julde wi ya rabbi ana salatu Allah amin wali julde Allah sayya innaki ala khairin anka juldi arudo khairu ay wala koni do ma kala mo wondi be ma fu hisan hande julde dilla annabi jo wi summa taji'u sadaqatu sadaqa wara sadaqa wiya fataqulu ya rabbi ana sadaqatu min bo min woni sadaqa Allah wiya innaki ala khairin sadaqa ma arudo khairu kala mo ki sadaqa fu hisan hande summa yaji'u siyamu summa isewara summa wiya ya rabbi ana siyam jomira wiya innaka ala khairin ya sawmu summa an ma'rudu khairu hande sumi sumi tobe mari do sumi pat hisan to summa taji'u amalu annabi jowi kude lutude go pat sewara kala kugal futo gal wari Allah sey wiya gal anta ala khairin ala do khairu ha kude sedai annabi jo wiide do wara Allah do wiya anta ala khairun anti ala khairun anta ala khairin anti ala khairin Allah sedai do wiya banini ha islam man be hore mudum wara islam to yotti islam wiya Allah am ya rabbi anta salamu wa ana alislam an woni jam min woni islam man to islama wi Allah banni se Allah wi anti ala khairin bika akhudhu wa bika udi islamu be ma mi jabirta dewedo pa kala mo huwi dewe wari fekkini ko e maji ha Allah Allah wi anti ala khairin anti ala khairin do pa Allah wi se to wardi be ma an islamu se to wardi be ma bika akhudhu be ma mi jabirta dewedo pa wa bika udi be ma mi hokirta mbar jari mo huwi kude do pa kala mo warde be ma islamu mi hokkata dum mbar jari mo bi jabata ku gal mun to kanji wadi jomirawi kala mo dabbiti tana dina islama to o do kam o jaban take hala hera wonde rusbide jomirawi kayfa yahdi Allahu no Allah handitirta gawman himbe ayla yahdi Allahu walla handitirta gawman himbe kafaru kufru be ba'da imani bawnu dinki mabbe wa shahidu be sedi ay wa shahadatum seduki mabbe anna rasulu haqqun
betakiti nunado go gonga kajja ahum nunado warda nile ko albayinatu hujjaji alhujaju hujjaji azahiratu banguni jaahum waranile ala sidgin nabiyyi do gonga annabijo wallahu jomirao la yahdi o handata ko alqauma himbe azalimina watu tonyo tobe alkafirina heferbe ado kuma fondo de sala amin amin alhamdulillah rabbil alamin allah subhanahu